bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja Abdoullahi kami Aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam. En calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Samba Gaysé tanum arɗo guerlel ko noon Tata Leyla Baba Hammad Thiam waɗoɓe feere kadi ne ha jeeɗen en calminiɓe no feewi ko noon khalifaɓe diini e khalifaɓe aada. Yewtere men holmbo woni an tawa ko tongode 92 arti taw koye mbaadi kuɓtodinde ina bismi hannde koɗo ina gasa wonde ma on gandumo taw ɓooyata jeyaɗo toon to Matam kaggulaɗe ɓe mbiyata ko kagguɗe ɓuuri kayɗe ɓuuri joolede nokku ceerno Mouhamadou Samas kono en jejjata kadi ne galle omo ganduɗa ko Baba Alaji Sarr on wiyete omo ganduɗa ko Barka Cissé. Assalamu aleykum. Maaleykum salam Baba. Mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe radio o télé o plutôt eɗen ñaago Allah tan ko haalten ko yaaɓen yimɓe nafoore gate kala ko haalaɗo ko pourtant ko ɓamtata saare nde diwan o eɗen ñaagui Allah effectivement sen gayni débat o yaato kala kene moƴƴi hen yo Allah waɗ ɗumen kunnude men ɗeɓde men mbawen haalde ha goto fo yiiden hoore mum. ɗum noon en paami tigui ko Barka Cissé yewtere nde no aadori wadde e kala saaha nde tawnode andinat yimɓe holi oɗo neɗɗo garɗo hono neɗɗo Pulaar no wiya nde wutti fondata e jullare yo taw jomum tawako beele emin mbawi andude hol gonɗo Barka Cissé. eyyi Barka sen kaali ko e waɗi barkaji ɗiɗi ha tati. Barka gadano ko Matam najo jibinato Matam to wiyete Subalo to ɓuuri to wiyete leegal gande woni leegal ceerno Mouhamadou Sama Subalo e waɗi leegal biyetegal gande en janggui Matam ha en gayni en gaari Dakar Allah waɗi Allah e bawɗimo baɗi mum en janggui ga ko wiyete géographie woni gonka yimɓeɓe no ɗum paari gummiɗo min jokkiti hamin payi ko wiyete aménagement territoire fati urbanisme holno wuuro fewnirte ɗum waɗi nomin gayniɗen jangde Allah waɗi min liggi to hen to wiyete aménagement territoire ANAT agence mo leydi ndi joguiɗo on fannu min gayni ɗon min jikki min janggoy to wiyete IFAS min gummi IFAS min janggoy to wiyete école nationale de travail spécialisé woni ENTSS woni ƴewde no yimɓe poti moƴƴinirde hakkude mumen min gummi toon kadi min jeehi janggo to wiyete IPD e ha dernièrement min payi jangde to hen to wiyete ISM e banggue professionnel min mbaɗi touruji école uji pour tan wawde dañde gandal wawa janggo e janggo joganade leydi ndi nafoore e nder hen no min gayni janggude min mbaɗi balɗe seeɗa to wiyete ARD Matam min liggi ɗon seeɗa en tant que stagiaire en application min dewi seeɗa Sonatel min liggi ɗon balɗe mais liggeyami ɓurɗo tartinade mo ganduɗa mi ɓooyi ɗon seeɗa kono puɗɗimi to ministére des finances on saaha en woni to wiyete DAT direction de l'aménagement du territoire wonti ANAT agence nationale d'aménagement du territoire mi woni toon comme coordonnateur addition des grands projets d'aménagement hano gummimi toon Allah waɗi no mawɗo leydi ndi créé ko wiyete agence d'assistance à la sécurité de proximité woni ASP garmi toon comme chef de division pour gérer de partie sociale gar ko ɗum janggannomi ENTSS gonmi toon mbeɗa géré ASP ji safara mabɓe gonka mabɓe no poti liggorade e condition ngaji mabɓe ha Allah waɗi tout récemment encore dañmi toon promotion gontumi toon directeur de ressources humaines e on saaha hande Allah waɗi ko toon yimɓe goni ene géré ɗum ɗo ko wiyete 10 000 ASP gonka mabɓe affectation mabɓe jobdi mabɓe et aussi kala no mbawi wonide e leydi ndi professionnellement ko on woni Barko à part ɗum troisiéme Barko comme no mbirumami ni ko Barka mo ganduɗa hoorema ene woni lande politique ene accompagne mawɗo leydi ndi kono Macky Sall ene yaade makko banggue Fouta wallude pour yimɓe mbawa yawdude makko kadi so yimɓe jogui sohlaji min mbawa ngabbinde ha wawa andirde noon gati minen komin tampo tan hakkude mawɗo leydi ndi e population o so tawi omo jogui haaji Foutankoɓe mamin gar min daro noon kadi so Foutankoɓe jogui makko haaji mamin gar min kolli ɗum haaji Foutankoɓe o ko on woni Barko en résumé kono noon ko ɓinguel Matam naɓe kadi ko ɓinguel Subal naɓe hande ari ɗo hande jooɗe plateau o ɗum noon Allah jarama on woni Barka Cissé mo Matam tigui rigui roɓindo mbowoji o kadi famnima nde tawno ko joom wutteji kewɗi joom gandi kisdi tigui woni on mo ganduɗa ko Barka Cissé nden hindi hayso tawi wonande notorta ko dadiɓe wiyeteɓe gendarme aɓe walla mbiyen dadiɓe wiyeteɓe police ji walla ko way noon guila hitande ujunnaji 2013 décret jaltunoɗo wonde ɓen ɓe gonti
wonoɓe hakkude yimɓeɓe e ina wona fannuji kala ina wona ya garta o ina wona e dille baɗoje ko wayno coftal ɓalliɗo wallete ɓen goni wiyeteɓe ASP ji on Barka woni joguiɗo gonko gollotoɓe e ngal gollorgal biyete ngal ASP ɗum noon beela emin mbawi andude holko woni holko adduno ASP eyi ASP so tawi en kaali ɗum e ɗemgal tubankoye wiyete ko agence d' assistance à la sécurité de proximité woni galle baɗaɗo tandani ene walla e population ngir gonka mumen beele mbawa dañde sécurité moƴƴo taw watta probléme uji ene yooɗa kadi haɗa men arde on point duttuɗen caggal gate foof fuɗɗi koye campagne président de la république en 2012 on saaha o waɗi tour sénégal pour ƴewde holko woni probléme fof sénégal naaɓe tawama wonde banggue lugowo ha fayi daara ha fayi woni banggue centre o eɗen kewiɗi enen fuurankoɓe mbuy ko jawdele e damɗi e baali woni mbuy ko nayyi e baali woni vol de bétail comme no heewiide français ni sa ari Dakar ɗo tawa banggue banlieue o waɗaɓe agresseur uji ene kuppa yimɓe sen gaari Fouta banggue men Dande Maayo Fouta o woni taƴoɓe laabi jaaha banggue Casamance o ene waɗi wonɓe toon kadi ko sukaɓe ganduɗa ene gone délinquance jaygol yamba jeygol drogue e pour wiide tan ko y a toutes ces violences là mbaɗaɗi identifié tagui mawɗo leydi ndi wi son balli kam hami laamima mami wallu won pour mbawon wonde e gonka yerka par ce que haala pulaɓe mbiya so jaam ala jama wodani so tawi yimɓe so ɗanima so lelima ɗanotako so ndemi mbawa haqqille men mbawa yedde plutôt so tawi en jogui ko wiyete jawdi haqqille men mbawa yeyde ko fotata wujjede donc hayso yimɓe jiiɗi wonde en paix mbawa wonde en paix donc ko tuba mbiyata sentiment d' insécurité o ko ɗum o yinno awde paraître e on saaha ndo gagni ha paari automatiquement première agence mo waɗi créé woni ASP agence d' assistance à la sécurité proximité o wi e nder hen mbeɗa yiɗi ndegno kam question ngaji tati première question kono wirmami ni ko sécurité deuxième question ko sukaɓe ne leydi ndi ngala liggueyaji dawani so tawi ɓe ƴeftama 10 000 jeunes eɓe balla yimɓe e sécurité maɓe daño en même temps ligguey troisiéme o comme no mbiruɗa ni heewi hande e service aji comme no élevage comme no pêche comme même administration territoriale woni hakkude gouvernance préfecture administration locale woni mairie conseil départemental et autant conseil régional heewi wonɓe toon taw eɓe manquira élément ji mawɗo leydi ndi wi mballe kam dekkirtinam 10 000 jeunes ɓe gérer sécurité ça c'est un deuxièmement ɗiɗo ɓe dañoto liggey tati ɓe guel ɓe mbaɗa complété administration guilden ha joni sukaɓe ne gona yamen no min mbaɗi hamin paari décret baɗɗo porté ASP o wi ko min mbaɗa recruté min mbaɗa formé min mbaɗa disposition police et gendarmerie ɗum waɗi min puɗɗi min guitti 2000 sénégalais waɗa à la disposition et police min guitti hen 1000 woni ujunere 2000 ujunaji ɗi fayi police ujunere min nayi ɗum to gendarmerie min guetti ujunere nawa to préfecture e wonde gouvernance itta hen ujunaji ɗiɗi nawa au niveau des mairies et au niveau des conseils départementaux comme assistant comme no mbirumami soɓe gaari e mbaɗa utilisé en tant que agent de sécurité woni garde o malla mbaɗo filtré entrée sortie hol hen jangguɓe seeɗa ɓe mbaɗe e position administration gère comme ça ari mairie hokkoɓema extrait ɓe hokkoɓema judduji ɓe des fois tribunal waɗanoɓe casier judiciaire ɓe foof ko ASP ji ɓen ko jangguɓe ɓe waɗi partie goɗɗo e ASP ji ɓen ko chauffeur ɓe min mbaɗi ɓe distribué nder Sénégal e mbaɗa accompagné tous ces gens là mais goto fof to affectaɗo comme no inde wirni assistant gonɗa ko assistant to affecteɗa ɗo so tawi ka gendarmerie gonɗa ka assistant gendarme so tawi ko police ka assistant policier o so tawi ko niveau mairie mbaɗɗa affecté mbatta accompagné comme gonɗo e ko wiyete police municipale par ce que eɗen mbiya le premier force du maire omo jogui capacité ko wiyete police municipale donc omo waɗi étude ASP waɗi ɗum utilisé premièrement guure kewɗe eɓe mbaɗa walludeɓe pour recette fiscale ko heddi ko pour wadde ordonné les gens là nden noon min gaddi sukaɓe min nden ha joni hamin goni hami ligguiro e mabɓe minen kadi min gaccirani ɓe noon nde ɓe gaari Allah waɗi wiya on gona travailleur kono volontaire uji mais so tawi on guitti doole mon on guitti mbawko mon on guitti doole mon on dokki leydi ndi wawa darde ɗon noon ɗum waɗi nde min puɗɗi tak min mbi ahan dawo ene fawa dawo ene ñawa dawo ene jogo gantu aduna ɗum waɗi mi mbaɗi ko wiyete mutuelle de santé des ASP kala mabɓe mo sellani safro hen an agent o e joom suudu ma malla joom suuduji ma e sukaɓe ma à hauteur de 80% woni kala to poɗɗa yoɓde 100 ɗiɗi joɓata hen an ko
nogas joɓata wonɓe Dakar ɓe kala to woni e Sénégal to waɗi ganduɗa ko transport baɗɗo organisé comme no aftu gonno Dakar ɗo en ni mal Dakar Dem Dikk min jahani mbaɗa signé convention pour so jomumen dawa so lewru ndu woɗɗi to dañta probléme a aran min dokkuma carte ASP taw ko transport hen mbatta transporté min jogui programme goɗo biyetede 1 ASP métier woni ASP foof aɗa wawi nadde a ala gollal kono saɗa yalta aɗa foti jogaɗo métier min mbaɗaɓe formé ɓe jaaha eɓe mbaɗa formé ha ganduɗa so a yalti taw ka ASP ka électricien ka ASP en même temps ka plombier ka ASP en même temps mais taw ka jangguɗo mbawa wadde formation goɗɗo par ce que c'est important ɗo jinmi gaynirde ko wadde rappelé e nder ASP ene waɗi tan mo janggani o ha jogui doctorat toon payanoma en bo beela ko jangguɓe tan walla hay ɓe janggani no ene waɗi mo janggani ha fayi doctorat hamin jogui hen yimɓe nenen sa wiiɓe inde maɓe mbawi windude ene woodi hen ɓuuri kam min niveau par ce que goni ko doctorat hol hen en jogui 2 à 3 diplôme ne nder hen nde min puɗɗi min guitti jangguɓe fof goto fof waɗa to ganduɗa hoore ma doolama mbawka ma e gandal ma ko ɗon tolni ɗum woni nane mbiɗa yima somin neldi préfecture min nelda toon jangguɗo pour wona assistant secrétaire préfet so min neldi kadi goɗɗo préfecture min nelda to gandata ko chauffeur ba donnude minen e ndera men koyamin puɗɗi hande personnel ASP no min puɗɗi départ komin temedere e capanɗe jeetati pawɗe e hande contractuel woni joguiɓe galle o ɓen mais sa ƴeewi e nder temedere capanɗe jeetati pawɗe ɗi hen feccere woni capanɗe jeeɗiɗe malla capanɗe jeetati ɗe nomin puɗɗi départ nde gonno ko ASP ji Allah waɗi min ƴetti diplôme am min mbaɗiɓe reclassé ɓe dañi contrat kamɓe noon galle o fonctionnirta ha joni hamin hen min mbaɗa renforcement de capacité hamin mbaɗa accompagné pour goto foof anda wonde jogade e coftal malla ittude doole mum hokka leydi ndi en foti waɗa ndem gartam koye on politique min goni kadi mawɗo leydi ndi ne yaade amen ɗum ɗon le ministre de l'intérieur aussi ne yaade amen ɗum ɗon hamin cikki ma woto no wayi ɗo e balɗe daɗɗe so Allah jaaɓi jaɓanten tan ko beela rendo ngo ina heɓtaniɓe kono kadi ne beela rendo ngo ina ettaniɓe gueɗal e koɓe gollata ko ina wanno hen par duuɓi ɗiɗi foof ina hesɗotini wonande araɓe toon ɗum ne kabaru mum eyyi aɗa andi eɗen mbiya kala ko hesɗi heewi ko guiñede kala ko hesɗi kadi heewi kadi ko heewi ko joñede gati ene gasa haalanoɓe hen départ ɓe kaldi koko ganda ene gasa kadi haaloɓe départ ɓe kaldi ɗum ko sibabum to ɗum ummito gati en mbiya lalle de raɓima sora so tawi wonde ASP waɗi ɗum créé ko politicien départ him focci kanno ASP politique par ce que Macky Sall no ari laamu ndi premier président Macky Sall première décision mo ƴifti fate ɗum ɗo agence uji o waɗi créé ko ASP hewɓe cikki noon on nanguiri ɗum ko milice pour wonde janggo e janggo on waɗen ko weelimu Allah waɗi hande duuɓi jeeɗi duuɓi jeetati ko opposition horum darto assemblée nationale wima wonde ɓeɗo gonkaɓeɓe ma ƴewte malla ko opposition ne darmin lettre uji wiɓe ahan min mbaɗa félicité ASP gonɗo yamen mbiɗa waɗen cité so tawi vous me permettez dernièrement ko Barthélémy Diaz Aïda Mbodj ɓe daari assemblée mbi ɓeɗo min gandi hande nafarɓe leydi nde ɓe gonani A ɓe gonani B mais ko linde ɓe goni Congo ɓe ɗiɗi ɓe gonen ɗo henne e comme no mbiruɗa ni de temps en temps momin nawi préfecture gouvernance police hamin joddo e ɓen min mbaɗa ɓe renforcement de capacité mala min ƴeewa gonkamɓe toon gate neɗɗo so wone fannu 1 à 2 ans ene yooɗi saha fof mbaɗon ko tuba mbiyata évaluation ɗum waɗi sa watte guillema yaade cela timmani hay lewru ni dernier mawɗo ardiɓe gendarmerie ji nder Sénégal ari ha ASP waɗi min rendre visite pour min mbaɗa révisité convention baɗɗo min liye hitande foof so Allah jaaɓi hay mbaɗa envoyé préfet ji ɗi e gouverneur uji ɗi dossier ji pour ɓe mbaɗa min évalué kamɓe ASP wonɓe e nder diwanuji goto foof holno woniri et on saha somin mbaɗa promotion somin mbaɗa encore so tawi waɗi poste jaltoto ko moƴƴu ko hen min tugoro hen min baso pour min mbawa wadde affecté ene mbiruɗa ni départ fuɗɗima ɓe mbiya ɓe police ji Macky Sall bon pour wadde ɓe jaafama seeɗa e haala ka ko yimɓe ne toñaɓe kono hande andama hande so tawi hande ASP ji guittama hande e circuit sécuritaire Sénégal wodan ko ɗum bonni sa yiki dispensaire mo garɗa fof ma taw ko ASP wiyatma mbaɗe rang joɗɗe mbayi no fewi guila ASP créé ha joni a meeɗa yiide hande no élection waɗi ha wiya wuro naggam heɓani urne malla heɓani bureau de vote gati so worɗe pandima sous préfet ƴeftata ko ASP ji pour nawde urne uji ɗi nawde carte uji ɗi nawde bulletin ngaji ɗi guila ASP fuɗɗi ha joni mbayruɗa nande e Sénégal stade waɗi ɗo marché waɗi stade waɗi haare gati ASP ji kamɓe jadate kamɓe goni stade uji on les a min mbaɗiɓe affecté toon en même temps kadi police wiyeɗa en renfort adda ASP wonɓe police ɓe mbaɗe stade uji kadi ASP ji koye yimɓe ɓe poti surveille ɓe koye mabɓe jeeya gati minen hamin jogui politique goto ko wuuro ma décrypteɗa kono ko wuuro ma gaffecteteɗa ɗum waɗi kala ko woni hen sentiment d' insécurité malla ko ganduɗa ene jogoɗo addude probléme ene fuɗɗo layde ɓe kalanta police o law par ce que ils sont dans la prévention law ɗum ɗon wawa nden uure wawa safrede pour janggo e janggo wawa sodde probléme uji départ noon comme no mbiruɗa ni waɗi probléme seeɗa waɗi haala hewka kono hande
so tawi min mbaɗino hannde recrutement ASP kesso mbeɗa wawi wiide dépôt watte ko stade ngati sénégal fof noon fadi pour ce recrutement ASP waɗi ngati goto fof yiyen hoore mum sukaɓe nan liggo leydi nan yaara yesso par rapport à ça kadi ça permet à beaucoup de jeunes quand même wawde dañde to nangti e wawde dañde yimɓe beela kadi recrutement ono ene jokki ha joni ngam ɓeydude yimɓeɓe walla ko ustude beela oɗon ɓeyda ha joni yimɓe eyyi hamin ɓeyda mais recrutement amin ko waɗi ko par programme ngati ASP wona société privé ko société mo ganduɗa ko laamu sénégal daari créé ɗum ɗon caggal nde ko laamu sénégal créé komin liggorto ko kopporeje joguiɗe galle ɗe ko kopporeje laamu tottat min donc so tawi ko koppore laamu sa filti recrude hayso neɗɗo goto kesso ma laamu hokkuma programme wima an dey aɗa jogui no rawna ujunaji ɗiɗi hikka mbeɗa ɓeydama ujunere pour mbawa ƴeftude yimɓe malla yimɓe jeeyo mais o saaha min kalani haala recrutement taw mawɗo leydi ndi no gayni programme ko o wi ɓe sukaɓe kal mo gandanɗa hoorema hande renseignement gartuɗo yam kal bulletin gartuɗo yam kal évaluation gartuɗo yam wiya ɓeɗo koɓe jogui nafoore leydi ndi donc mbeɗa ñaagui yoɓe gummo e position moɓe goni o nani ɓe position goɗɗo ɗum waɗi dernièrement yaade cela timmi joni ma won hakke lebbi ɗiɗi mawɗo leydi ndi daari conseil des ministres wi min ASP mi natti yidde natta wonde volontaire mbanne kam ko wiyete corps spécial au même titre ko gendarmerie malla police o sahata kalmen min ligguima ha paari welani haalde radio mais kam ko émission yaari noon min mbaɗi komin ponno wadde min totti mawɗo leydi ndi hamin kedde yamire makko so signini tan so Allah jaaɓi ma sukaɓe jii ɓe nattata wonde volontaire simple maɓe jii jobdidi ɓeydoto maɓe jii ko heewi e golle maɓɓe ma changement yimɓe dokkuɓe encore respect muɗum namdi o ɗum noon joni joni en jawta tan nde tawno eɗen mbawno haadde ɗon tan kadi wona yewtere waktuji ɗiɗi kono wona noon mbatten jaaten koɗo tourné économique woni jillu ɓamtare mawɗo leydi sénégal holno jiruɗa eyyi jillu président que banggue Fouta malla Tambacounda malla Ziguinchor c'est tout à fait normal so neɗɗo reemi ha coñal fandima il faut jaaha jurneɗa guesa ma est ce que ko nanɗa toon ko nantum le président de la république no ari Matam tourné Fouta o waɗi toon conseil des ministres décentralisé à Matam Allah waɗi yimɓe kaalnimo ñawuji men e goƴaji men o haalde yimɓe ɓe pamadiri ɓe mbaɗi avec tous les acteurs de développement wonɓe toon ɓe pawi programme pour ɓamtare Fouta wiya programme ko programme sur 3 ans 3 ans ɗe timmi Allah waɗi ya o dañani arde watti encore covid o fawi min o dañani arde ha covid o gasi woni ñaw mo gonɗen joni yo Allah dandinen foof waɗa gasa dow jaam covid o gasi o wi omo yaha omo yurnitoyo koko winomo waɗan fof taw ɗum waɗama ha paari ɓe gari ɓe kaali waɗama évaluation wonko feewi hen wonko boni hen hamin ñaagui hen ko feewi hen ko yo ɓeydo fewre mais ko boni hen ko ɗi wattana guille makko ɓe gari ngol ɗo waɗama conseil des ministres ƴettama encore budget goɗɗo pour développement Fouta budget o ko pour laabi pour taliji à Matam il y a beaucoup de choses mbaɗe inauguré Wourossogui waɗama toon comme hôpital de Wourossogui waɗama toon aéroport lawol jumgol faade ha bakkel ngol eɓeni hen ko mankuno hen ko banggue Dande Maayo lawol Dande Maayo o hokki promesse ma waɗ ko mankuno hen ko ISEP maɗa o hokki promesse ma waɗ kono noon ha joni minen koye makko min gondi kono min ɓuuri wonde koye futankoɓe to banggue télé kadi sen goto uddirama Matam ɗum fof ne moƴƴi kono yo ɓeydu junggo makko gati ko kewmi wiide ko tan des fois pour un peu toñde seeɗa ko gati ko mawɗo leydi mais ko jinnaɗo men ko fuuranke yo wat tout woto fuuranko ɓurmo rimdude gati fuuranko ballimo ko heewi arrivé oɗo sa daarini ma wi holto yimɓe guittiɗe jawɗele pour wadde arrivé au président goto fof nanguiri ɗum ko hoore mum nanguiri président ko kañum jeeyi goto fof waɗi hen doole mum kanko no yo andu fuurankoɓe ne mbase makko waɗen ko foti wadde ko mais tourné économique o effectivement ko tourné économique ko namdade effectivement programme bannoɗo établi pour le développement de Fouta est ce que programme o waɗama réalisé donc minen hamin jaadi hen kadi min mbaɗon félicité yimɓe kadi woto ɗum wayru gati kalno ari omo anda ko manqui e ko mankani taw hay goto haalana mo yiyan hoore makko voilà kono joni tan hayso tawi won to banggue faggudu banggue ɓamtare wonko yiya toon kono en teskima toon kadi goytali guilat nokku biyeteɗo Guédé Santhie en jiiɗon leppi boɗeji kono hay toon to Matam ni en jii mouvement oɗo cosaɗo ene wiye Fouta tampi joni noon kam holno mbawɗa ruttanade min e toon ko waɗi ko toon foof te ɓeɗo sukaɓe nan daari mbi Fouta tampi te ɓen ko jaaɓe e diwan Matam bon so ala manifestation mi anda ene waɗi hypocrisie woni ene waɗi nafigagal seeɗa gati ene heewi wiyede ko so yimɓe gondirat ɓe goyat keɓani
ɓe ngoye meeɗani ɓe ngoye karani woyoɓe keɓani ɓe ko guri nane Fouta ene gasa taw programme uji memani ɓe ngate ma ya ha banggue raneru o woni caggal luggere colli en less unifére ma taw tan wuuro ganduɗa hande développement yarteɗo joomumen ngala ndiyam ngala courant ɓen so kaali so goyi effectivement pour woyde ngate a wawande leydi ndi oɗo saha joni taw a woni wuuro ala courant malla ndiyam aɗa ara e guure ɓe mbima min karani woni gara matana mbima ahan goomu yakar matam kono mbiruɗa ni ahan makki a président république a hokki min goudron a adni min 10 kilométre goudron a waɗni min dig kono wuura men université ISEP guila haala ha joni waɗaka gara e wuuro mbima wonde ahan ko an haalno waɗani woni comme no mbiruɗa ni mouvement Fouta Tampi e mouvement yeeƴo Fouta soɓe jiiɗi wallude président minen waɗo politique ɓe wotoɓe kaɓɓu guila makko yoɓe gaccu o daara ko woni toon ko ngati ko woni toon ko sa daari ha nder feccere hen ngata ko suwaɓe men gandiri feccere hen ko yimɓe makko feccere wulloɓe Fouta Tampi ɓe ko yimɓe président Macky Sall to ɓe goni yimɓe président Macky Sall ɗo noon wonko muusiɓe beele wona jagorde gonɗe toon mbaɗani ko foti ko wadde tagi sukaɓe eyyi ɗum noon ko ñaw hen ko ñaw hen gati Fouta kala lamminaɗo janggo e janggo change numéro téléphone kala lamminaɗo janggo e janggo change fréquentation kala lamminaɗo watta uddude auto mum ngabbina climatique huuɓo climatisé waɗa fi wittante kala lamminaɗo natti wonde e goƴo Foutankoɓe ngati suwaɓe gullata ɗo en ko Fouta Tampi o wona seulement Fouta ngati Fouta hande ko Dakaru ngati Fouta Tampi kalde ɗo Foutankoɓe ne ñama hane kara Dakar naɓe ñamata ha kara Fouta Tampi o sa ari Fouta galle ma siyata Dakar galleji ne ciya Fouta Tampi o sa ari ha Fouta maayi galle taw ganduɗa guildo haalede foof ko karo tawɗo yimɓe gon hedde baragoji Fouta Tampi a meɗanne toɓi ha wiya wuuro kaari ne ili malla so waɗi ko goto wattata kono chaque année bani waɗa on probléme Fouta Tampi o ko haqqillaji yimɓe tampi posuji yimɓe tampi haqqillaji yimɓe tampi ko a janggat ha para a ala liggey ɗum woni probléme kalɗaɗo joni o a janggat ha para jinnaɓe ma ene paade ma ene mbase ma ene mballuma ha gonɗa ƴetta joni foof yeeye kanŋe yeeye mbalɗa ha jangga école moƴƴo hay stage a wawa dañde Fouta Tampi o ko a ara gona Foutanke aɗa woni ɗo ka bawol aɗa liggo aɗa tampina aɗa tampa jaka ha Fouta ko ndendinɗa pour yidde remde jiiya gaweje malla awdi aɗa fonno tottede ɓe kanɗani hen ene pecca Fouta Tampi o wona wonde makki liggaki noon ko makki adda tracteur ma Fouta tracteur en foti remande miskineɓe politicien itta nan nder gueso men Fouta Tampi o wona wonde Fouta ala kene waɗe ko en garat wiye financement nder ari au lieu hande ɓe dokke mais ko politicien ji peccara Fouta Tampi o a arat Fouta hande au lieu yimɓe kala ko foti wonde ko mais a yiyat hande adde ko wiyete carte d'égalité des chances ou bien adde ko wiyete aide pour la population hokkete ko ɓe kandani hen donc ko ɗe mette fof ndende yimɓe sa huɓɓemeɓe sa kosaɓe bereng tan ɓe kuɓɓat Barka Cissé hay hamam hojomaji ɗi gasi kono ka candidat e maire mo Matam yeddi ka jiɗɗo ardade wuuro Matam o kono mbiruɗa joni tan ko waɗi puuf ko waɗi paaf Fouta Tampi o Matam Tampi so tawi beela ma weeɓ ala barka ko ganda ko cuusɗo reedu kono barka ko sokode koye mawɗo mbaddetade koye mawɗo mbaddetade ɗo kal liɓanoɗo kal liɓaɗo ko mbiru wonno kal liɓaɗo ko mbiru wonno kal gonɗo ɗo watten ko saaha mum gati wonɓe ɗo hande ɓe noɓe gaari eɓe jiilo mairie ndi yimɓe mbi ka ɓennata kono noon ko matannaɓe gotata to matannaɓe gotata ɗo hamin jogui programme amen hamin jiiɗi komin jiiɗi waɗede matannaɓe mamin gar min pawa programme o ha laaɓa ha weccere min gara min jaade matannaɓe mbaɗeɓe exposé so tawi matannaɓe ene jaadi hen gara jaada hen goota soɓe jaadani hen ganda ko suwa matannaɓe ala joguiɗo doole mo matannaɓe dokkani ɗum beele aɗa jokkodire sukaɓe e mawɓeɓe min sukaɓe presque hemɓe mbiyatan ni ko omo heewi gulayi ko suwaɓe tono jogui gati sukaɓe jogui o comme no mbirumami joni ni wona politique minen min goni koye probléme uji matannaɓe ene gasa tawi aɗa waɗa suivre seeɗa ko mbaɗami kala no hirande fuɗɗi mbeɗa itta hakke ujunere malla temenne bourse mo waɗe junggo suwaɓe matannaɓe ɗum ko hirande foof hirande foof école aji privé Dakar so Allah waɗi école so Allah waɗi to liggotomi ɗo waɗi hunde mi itta mi walla hen suwaɓe matannaɓe dernièrement tout récemment mi ƴeew suwaɓe matannaɓe ganduɗa fodɓe dognu oto ngala possibilité kam foof feccere nde nawmi oto école en jogui permis jumen ko ɗum min mbaɗata hen min balla matannaɓe ko wona ɗum ko woote Matam ko matannaɓe ko puɗɗi habde matannaɓe ko puɗɗi tampude neɗɗo woto accu ñaama ha jungo ma ficce e bool
sa laamima wuro hirande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi sappo Allah walluma kadi ara situation covid daña dérogation 3 duuɓi ɗiɗi pawiɗi hen a ari wuro laamoɗa ɗuma duuɓi sappo e ɗiɗi sappo e tati woto yimɓe ɓuuri rimɗude woto jaɓata ha jungma ficce e bool caggal ɓe mbi koɓe gummatama a juuɗo picce e bool min nangge juuɗe he somin picci soɓe gummi moƴƴi soɓe gumma ɓe ganda noon Allah haajiri kono noon pour haala ka raɓɓiɗe tan so Allah waɗi hande mbeɗa renouvelé candidature ami au niveau de la mairie de Matam par ce que wonti demande sociale ko wuro ngo horum sohli 109 ko wuro ngo horum sohli hande wooda changement ko wuro ngo sohli yoɓe jii ko hesɗi gati hande wotoɓe Matam ɓe feccere mabɓe no maire hande o wonata maire nde feccere mabɓe ene goni CI malla CP malla CI2 sa ƴeewi soko jarate duuɓi sappo e jeenayi poɗɗo wodde o maire hande no wonata maire nde on ne yaare duuɓi jeeɗi duuɓi jeetati yiya hayti mulana yoni woto accu ha jungma ficce e bool ko ɗum o yiɗno min picci jungma koye bool ɗum noon yewtere nde hay hamam barko ngani ndi yo Allah hisnu ɗum a waynoto ko gasi ha laaɓi eyyi mi ko adi fof mbeɗe jarnoma kadi mbeɗe yetta télé mon o possibilité momi dokki min hamin mbawi haalde fuutankoɓe gati ala ko dañen sona ko fuuta ala ko dañen sona kadi ɓamta fuuta kala nde yimɓe dañi possibilité arde findinde fuutankoɓe arde kadi siftinorde ɓe arde kadi hestirinde mabɓe dokkuɓe on possible mbawi ɗon ko jarama so min jogui noon ɓuuri jarama ko ɓe mbiyata konko jarama min jogui hay mbawiɗama jarama yo Allah teddin kadi yo Allah waɗa kadi ko kalten ɗen ko kono mbirum nani ni yo ɗum waɗa nafoore fuutankoɓe kono sukaɓe noon des fois ɗemɗe pocco seeɗe kono noon kala ko oñi hen yoɓe gandu ko indema aade tan way noon mbeɗa salmina Matam naɓe mbeɗa salmina fuutankoɓe mbeɗa salmin kadi kala mo ganduɗa hoorema hande combat Barka Cissé en tiiɗe ma kamɓe mbiyata BC 2019 min mbatti joni BC 2022 kadi kala mo gandanɗa hoorema hande ɓamtare fuuta ne ara ene umminma hamin jarnoma hayma jokku golle ko heddi hen ko natti woɗɗuɗi ko lebbi jeegom heddi hen so Allah jaaɓi combat waɗat yoɓe ɓoora ɓe para combat waɗa so Allah jaaɓi ɗum noon Allah jarama ko on woni Barka Cissé mo Matam Kagulade joom ngandi kisdi guila e fuɗɗode nde ko hojomaji joguiɗen waɗino memirɗen ni kadi ni waaɓe no makko ina cohla no feewi e leñol ngol kadi ni eɗen goni e ndungu ina wawno wonde kaalen kotkiki saabu ko fonniyanke e oɗon fonno tigui rigui kono ko joom ngandi kisdi Allah jarama ko noon en jetti kadi ni bandiraɓe nde tawno gummiɗen koye dewgal en downima kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa tawtoranoɓe eɓe dañani tawtorede kono ko duwiɓe ceerno Aliou Ka on ko gueɗo guilo hanki o salminama yantude Mbaye Adama Mbaye en jettiɓe en jetti décole naɓe e fulɓe walla mbiyen commune mo Guédé walla mbiyen tan Sénégal naɓe kala e kuuɓal malla tan mbiyen fulɓe foof ɗum woni en jettiɓe tonggode men capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Allah jarama merci mon grand